pulaagu winnere napol seede pulaagu ngol seetotaako fenaande salmini denndaangal ɓiɓɓe fodɗo min mbiyen juule ngowori woltumin tawa ɗo e tele meɗen wawl fadiyi e gardogol jaalal leñol gorko pullo mo ngannduɗaamo ngo gollal leñol ko majjataama aydata sar abdoullahi sa o yewtere suudu meɗen tawi so wiyaama suudu men hakkillaaji fof en doga e docteur Hadjudi Abdourahmane Ka woni gadjel ka gadjel ile jim ha wasiyaa ba kaali tukkal manal haa tawi won guitar o ko jom guitar dokke Allah miñam seydam Babougou Demba manal e ba Amadou tukkal manal Demba Ousmane hooreejo groupe artiste ñeñmi e sababu amen noon alhamdulillah rabbil alamine Allah radio ji e téléji feri laawol ngol ko mawni amen seyila amen eyi hokkam ba Amadou Thioberi sen radio international woni gorko bambaɗo mo jeeton jooɗinɗo o wallahi ko mawni amen ko giɗi amen gorko bambaɗo mona haaside o andi so neɗɗo ambi tan heƴaade so woni ɗono omo heɗe nder pulaagoye mo heɗe nder leñol ngol jaali ko gorko bambaɗo pinɗo pindinoo ba Amadou Thioberi ɗo e wal fadiri kadi e alhamdulillah rabbil alamina Allah kala kettiɗo yewtere suudu meɗen en hetto ene kadi fattan ma koko gaynaɗo e sar Abdoulaye sar emin ñaganoma Allah batɗe juɗɗe battane moƴƴe min mbaɗe julmo wuuri Bakary Aliou Dialalo Ba yo nayiti kindo toon Diallo Demba Dieynaba en tawete Diallo Basiru Cheera Demba en juulembo wuuri min mbaɗa juulembo wuuri alhamdulillah rabbil alamina Allah Hammadou Abdoulaye Samba Aset Samba Thiadi Samba Djengundi ñaagi Alay Diallo Ani dowlaji dimmiɗama ɗi Alhaji Djibi Alhaji Badou Gueɗawudou Djungore Sare Samba Allah won Oumar Alhaji Badou Gueɗawudou dendangal pulaagu windere jaatige emen ɗo e Dakar capital Sénégal ba Hamidou Djeni yetti alhamdulillah rabbil alamina Allah Demba Abou Sow Gueladio Sow joom leraɓe juulel ko wuuri dendangal pulaagu windere biyowo wiimaɓe kala to ɓi pulla wawi wonde min mbiɗimen tawami ka lowkan tawi ɗo saaha wuuri ko lappol seede pulaagu cuuɗi men Madina Gounas wuuro diine sintiane cheikh siraji diine ceerno Alhaji Mahmoudou Saydou Alpha Hammade Malik Nuhu Poukar yo Allah heɓan e mo moƴƴere yo Allah ɓoynu gurnam ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tibaaba mbaɗi juule mo wuuri e ceerno Dialalo Diine Ba Diallo Oumar Demba Malle Demba Gourdo jarama kalimum sarabulay sa en mbaɗi juule mo wuuri juuɗe sa foof e yidalañ Abdourahmane Ka gadjel ɗiɗi juuɓa hawsi hawata sarabulay sa no mbimi hekkiɗi ko noon tan mama baba bama mino o ka ano mi wi bammaɓe noon bisimilla mabɓe wal fajiri yewtere suudu men mi woni nafo guddiɗo ngal damal sababu Alhaji Abdourahmane Ka gadjel ɗiɗi juuɓa e sababu sarabulay sa sar Abdoulaye sar al barka ñande libiriwir gabo jiɗo leñol ballo leñol e lappor seede pulaagundi seetti darde maɗa e nder rendo fulɓe ɗum noon kala to ɓi pullo wawi won en jiide Hamidou arɗo Sadio arɗo Amar en tawi ɗon lalla so on woni lalla Aissata Sidi Hammadi Midia debbo pullo jom basirateur kosam e ɗum noon emin ñaago ɓiɓɓe fulɓe noon yen mbattu hakkille meɗen nde ɗo yewtere wiyeteɗo suudu men saabu so wiyama suudu men Amadou Thioberi wi Bakary Tougal andu suudu men ko kañum mofti pine men e gande men eyyi min mbiya ɓiɓɓe fulɓe nde mbattata hakkillaji muɗum alhamdulillah rabbil alamina Allah e sar Abdoulaye sar wonto heɗen leñol ngol lappol seede pulaago min kaalat wallahi min ciftinat saabu ko ɗum woni darde amen tati siftinde softinde jertinde eɗen gandi wonto darani leñol ngol alhamdulillah rabbil alamina Allah ko gorko pullo guittuɗo gurnamum fo kilegol wadde ɓiɓɓe fulɓe eɗen mbiya e yo ɗemɗe men e pine men kaala radio ji e téléji en keɓito haali en keɓito koto golle ko cuuɗiɗi coɗɗe tan laama emin jeeri pulaagu windere kala e ne jaggodirta e sar Abdoulaye sar ha o wawa yettinde mission mo omoni o saabu darde makko ko yo Afrique yaaru yeeso wona fulɓe tan eɗen gandi e sen mbi darde makko ko Afrique yo yaaru yeeso kala heɓɓe sukaɓe Afrique cakke nogase jeegom e gardogol ceerno Habous Diallo yetti koolaɗo kuuɓan Amadou Tidiane an dendagal cakke nogase jeegom ko limi fo juuma eɗen gandi sar Abdoulaye sar Hammadou Mbiyali en eɗen gandi wonkoɓe gollat toon komin jiɗi haalde ko gasena yesso seeɗa e min jokkodira e moon en direct yewtere meɗen suudu men on jarama fulɓe